Nabi sallallahu alaihi wasallam e mi don bari do woni ko beedo julde bo ngadi kunci be acci annabi sallallahu alaihi wasallam sei o itti kafay mako o lusidu o jogi Sa'd ibn Mu'adh hawri be mako tokki mo hado dili dagal o titi man ton on man o wi mo wallahi ya Sa'd mi don mata kenagol aljanna gay hosere o hujudo ni rasulullahi nabi wi mo o koni be kafay mako do Sa'd wi tokkoto mo tokki mo wi mi waway waddo ko wadi man lorimi kanko kam Anas ibn Nadir odon haba man ha o mayi de konu man sankitoyi be gari be tawi odon der maybe amma wala kepto dum moy kanko hakke bandu mako do dum pat maru wala handu naunaka hakkunde balmon kafay e tayi e labbo yuwi kudol e korol e fidi nin non dum be tay bandu ma ko dupan ma ar wala kettu dum moyma se berdi ko de boroyi kanyum man yetti mo ha hore koli ma ko do laari hettir dum kanko to kadi aya man ka be dum gikka ban ma ko en nido kambe aya man jippani kanko e ko nandi be mako jawmirawo cindu wi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi dum der worbe dum der mu'minien wato worko gumdube firko jomirawo subhanahu wa ta'ala be alkari dum bibino Allah cendo ban Anas ibn Nadir man wi to Allah yedini mo hayini mo kono gongo o yinan Allah cendo ko watta to balde mako podi ha uhudu man wadi den o yini Allah cendo man bo Allah cendo bo manti be der Qur'an mum minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi don der julbe mu'minien be wurbe gongube Allah cenido herkube alkotiribe Allah cendo ko bino be ngada man do be ngadi dum faminhum man qada nahba don der mabbe on timmin do wato alkawal mudum to gayere mudum man do faminhum man waffa bi nadrihi wahdi hatta tushida fi sabilillah don der mabbe goddo kibindo alkawal mudum man ha balde mudum timmi o saydina ha kono fi sabilillah man don ban Anas ibn Nadir bana Hamza den patton man ceydi wa minhum man yantadir don der mabbe bo goddo bo kedi tittodo shahada fi sabilillah man do reni fayin fursa ngot ka fere kanyum bo asaydo ban do ceydi maju wa ma badalu tabdila be battitayi battititki wa ma ghayyaru ahadahum alladhi ahadu alayhi rabbahum abadan be chanjay alkawal man gal de kon wadi kam pat sayda go wadum be tefata to balde picca ke fayin bo on deni fursa ngot ka fere ngam be ceydo fi sabilillah liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim jawmirawo fondi be her dum do man hibbin gal kawal gal gam jawmirawo warjo gongdube her gonga mudum man gongdugo mudum man wa yu'adhibu al-munafiqina in sha'a wa yatubu alayhim wa yangita munafiqina en kambe majum to mu yangiti gobe wala bo tuba do mabbe mana o so'ita do mabbe o jabana be to be tubi be acci nafikare inna allaha kana ghafurar rahima jawmirawo lata ke o sedai o faro mana o jafo rahiman en do jiyabe mudum fecho hinnayejo fecho mo ereju her yafago jiyabe mudum waradallahu alladhina kafaru bighaydihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'mina qital wa kana allahu qawiyyan aziza bobo aya lorti dun wolwana bawo ahzab man wadi fetel e man doggi kenidi allah wadno go ngari parti be julbe kebi jalagal den warbe majum be Allah cendo wi waradallahu alladhina kafaru bighaydihim Allah cendo lorti ben hufri e man be moneji mudum mobe garde man de Allah lorride be moneji be garno wadgo man do Allah kaybe be ngada dum lam yanalu khayran be kibaye khayru bande de ko be ginno be garan na khayru duniya na khayru lahira fube kibaye sey ko e pagge zunubaji ha wargo wurtano annabi sallallahu alaihi wasallam e kawam be mudum be himmo e baran dum do se kanjum e leddi wa kafallahu almu'mina alqital wa kafallahu jawmira wa yani almu'minina mu'minin alqital kunuman allah habi kunumaju kambe kam luti gasol gol be ngadi do pawarum ko be memi wa kana allah qawiyan aziza jawmira ulata ke o sedai o cembiddo azizan jalido allah wete mardo sembe kanko bon jalido do ko moyfo
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم جوم راوچني دو وجيبني يهودين بنو قريظة كم بفيلتري النبي صلى الله عليه وسلم الكوال بمبلي مشركون ان من دغاري بندروي بسفول مودو بفيلتي الكوال ديدي كو كابوتين نبي النبي بسابو ان غوفو دون فاد ماجوم دي غدايدو تنين باو تيمو كونو ماني فور ماجوم النبي صلى الله عليه وسلم جوم راوچن دوي يم بالله بنو قريظة ان من نجي بنو قريظة ان من ben jippini be kambe bo ha min sayasihim her soroji mabbe ni baloji mabbe gasi mabbe ko e marno jawmirawo azza wa jalla wadi ben jippini be wa qadara fi qulubihim ar-rub alla lowi ne berde e man do ar-rubu rubu rubu dum kulol chatugol alla ne wadi rubu ne berde mabbe ni be kuli annabi sallallahu alaihi wasallam be kuli jundo maju be mawata be kapto aya man kaka jippi her yahude en banu quraiza kambe man bo ulunno alkosiri bi annabi sallallahu alayhi wa sallama e pirti alkawal majum e takkani quraishin ko en de hefer be jala ndoggi acci madina man den annabi sallallahu alayhi wa sallama umri jul e man ya taro yo banu quraiza en man be tari banu quraiza en ha be jippi do kita sa'd ibn mu'adh radiyallahu ta'ala an be tari be ni rubu wada der mabbe ha be pat mabbe non be jofti kita dede ko annabi jo hiti fu doggado mabbe annabi be bi be ngidi Sa'du ibn Mu'adh hitobe be don gikka Sa'du man en do tobe annabi jo bismillah Sa'du ibn Mu'adh man hito dum e kinta her mabbe o wi kita ma ko kam inde gorko bari ngida fu e mbara dum debbo be bingel bobe accha dum o mo hita ke be ko Allah hiti di gal arshi mudum non kita Allah cenda mabbe to non dum wadi e bobanu Quraiza man kam wakati re man kambe bo dum timmugo ma e do duniya ninnon majum be kitora fodde kita ka Sa'du ibn Mu'adh kiti fa hakama bi ayyibtal rijala rijaluhum wa yusba nisa'uhum wa dhurriyyatuhum rewbe be bikkon mabbe nanga dum warta dum jeyadu macce be horbe to e worbe bo e mbara dum balingibe kam fu jawmirawo cen do wi farigan taktulun yebere mabbe mbaron dum worbe majum latti e mawbe wa tasiruna farigan nyande man do ko wara ha mabbe yahan samani ni aw watis umia hakune temedde ngitato be temedde jeenayo ben wonno worbe mabbe balingibe ben man kam fu balde mudum timmi Allah shendo hiti kambe cotta do duniya wa tasiruna farigan dahon bo wobbe yebre der mabbe do bo bikkon kon balingaki no ben ka wala warego rewbe ji mabbe ben bo wala warego ni ben bo be dahadum wa awrathakum ardahum jomira worontini on lesdi mabbe wa diyarahum shalaje mabbe wa amwalahum e jawle mabbe wa ardan lam tadawha be lesdi gondi bondi on jabaay dum on andano dum on jabaay ni tawon kayri woni khaybara e kala fatuji gaddi baawo man islam fati kam fat nastan ha ardan lam tadawha majum wa kana allah ala kulli shay'in qadira jomira da wala take do kala hunde fo baawdo ko muy wad go fu o bawdo do wargo dum ni ayaje de de janguden do kanje den natti bolwande hala ghazwatul ahzab diga fuddam ni aya udkuru ni'matallahi alaykum idh ja'akum junudun fasallallahu alayhi wa sallam rajulun lam tarawha hawaddu go aya do kam fu hala ghazwatul ahzab de de no fuddiri ha yotti e do man Allah cin do kulni be dilli lowi kulon der mabbe den banu quraiza en bo kanyum bonde be pillitori annabi sallallahu alaihi wasallam be koji balmi be ndorodi be heferbe be mbarado annabi jo e mbara sahabo dum be ginno kite jawmirawo jippi do mabbe kambe bo kala mawbe mabbe kam fu mbara bikkon be rewbe bo nanga lesde mabbe jawle mabbe julbe dontina dum ni dum man kam lati timmeri jawmirawo cin do wi ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntum turidna alhayata ad-dunya wa zinataha فتعالين أمتيكن وأسرهكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا أيها النبي يا النبي جو قل لأزواجك ويتي إرابما بيا كوري جمالا دو إن كنتن تني أن لتك أنجدي الحياة تردن الحياة الدنيا تون لاتك أنجدي جينام دنيا kan jamdam giddo
jaage duniya cuɗawle duniya man fodde ko woɓɓe feere marata ɗum onon bo kanjum jiɗɗon ni waɗgo kanjum woni her moɗon fataalayna omatti kunna ngareemi weltina on wa usarrih kunna sarahan jamilan mi yofta on mana mi seera on cergal bongal mi sendira ɓe mon ceedigu bongu cergal bo na woodi cergal bongal woodi bo cergal lattingal ɗum cergal kam fuu cergal ɓe mut'a weltina debbo o hokka ɗum deede ko hande weloto ɗum seeɗa o seera ɗum to annabijo ni wiɓe to on lattake ni ɗum duniya ɗum ɗum giɗɗon deede ko fijete nder maaru man ɗo kanjum giɗɗon ngare mi weltina on emi seera on bo cergal lattingal bongal mi ortina on ortol bongol wala deedey ñam ñamtirgo neɗɗako sawo jippago aya man ka imam ahmad o rahimahullahu taala o filli hadise on ha jabir radiallahu an qala o wi aqbala aboubacrin radiallahu anhu yastadin rasulallah aboubacar waroyi diga saare mum oɗo duntina ha o yaha annabijo haaje mako o yewtira ɓe muɗum wannasu bi babihi julus yimɓe ɗon jooɗi ha dammugal annabijo ɗuɗɓe falam yu'dan lahu amma aboubacar man duganaka nasta summa aqbala umar umar bo waroyi kañum bo noon yiɗi yetto annabijo majum sallallahu alayhi wa sallam falam yu'dan lahu kañum bo duganaka noon summa udina li abi bacrin wa umar ɓawa man annabijo aboubacar ɓe umar nasta ɓen man goɗɗo ɗon no jooɗi wiya wane be wane annabijo ɓe gara yoɓe nasti fa dakala ɓe nasti wannabiyu jalisun sallallahu alayhi wa sallam annabijo ɗo jooɗi wa hawlahu nisa'uhu rewɓe mako bo ɓe fuu ɓe ɗo taari mo annabijo ɗo jooɗi rewɓe mako ɗon gondi ɓe mako ɗon wa huwa sakitun annabijo ɗo jeeɗi fa qala umar umar wi la ukallimanna annabiya sallallahu alayhi wa sallam la'allahu yadhak umar laari joonde annabijo nde kam woodi ko yahay hakkunde mako ɓe rewɓe mako man debbo kam ɗum debbo noon non ɓe gayi ɗum ɗabiya ka allah cinɗo waɗi her debbo to ko yahay man fe'i hakkunde maɓɓe ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallama bako tan meɗen largo umar wi mi waɗan dabare nde annabijo heɓata jala ɓernde muɗum wela fa qala ya rasulallah umar wi ya nenaɗo allah law raita ibnata zaydin kay to a yino ni ko ɓi zaydu wattanmi ɗum debbo mako man ɗo zaydu baba muɗum to o wi to a yino ko ɓi zaydu o wattanmi her saare hunde man nde ɓuuriyam annabijo sallallahu alayhi wa sallam annabijo wimo noyi o wi saalatni an nafaga anifan jonta ɗo o ƴamimi mi waɗanama ko latti caɗɗum komi wala ɗum o ƴamimi nafaga ɗum nangan limci e nangan kala haajeji debbo fuu to kadi nden o wi matimini deedei nawɗum ko waɗinmi man nde o yewti ka annabijo sallallahu alayhi wa sallam fa dahika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam si annabijo jali deedei ko wari o yewti ɗum nda debbo mo wondi o ndanda ko waɗi mo annabijo jali ha musinirɗe muɗum bangi mana o jali o moosi wa qala o wi hunna hawli yasallani an nafaka o wina nda ɓe botariyam min bo batamo maɗa man ɗo min bo ndaɓe joɗɗo ɗoɓorum kamɓe ɓen joddi min bo haɗo hunna yasal hawli na ndaɓe ɗo ko tariyam agiɗo oɗo ƴamam mi nafaga ɓi umar man bo on nder maɓɓe hafsa man na ɓi umaru radiallahu taala an hafsa mo annabijo teata ɗon aboubacar bo ɓiyum aicha ɗon ɗon to o wi nandaɓe min bo kamɓe jooɗi wiyam jonta fa qama aboubacrin ila aicha liyadribaha sey aboubacar ummi ha fiya aicha annabijo on gatton banni ɓillanton ha jooɗo juyino nder moɗon wa qama umar ila hafsa umar bo ummi kañum bo herɓima hafsa on bo ha fiyamo man noon ɓe mbi ɓiɓɓe maɓɓe tasalani rasulallahi ma laysa indahu on ƴaman annabijo ko walana ko wala her ma ko ƴamaton mona fanahahuma rasulullah sallallahu alayhi wa sallama annabijo haɗi ɓe taɓe kolana rewɓe mako man ta e piya ɗum bo o de ittini ɓe kamɓe baba en saaro en fa ɓulna rewɓe go mbi wallahi la nasalu rasulallahi bada hada almajlis ma laysa indahu ɓe mbi wallahi ɓawo jonde nde min metita ƴamgo annabijo ko wala min metta ɗum asli ko sabbibini ɓe ƴami annabijo man bo jonde man nde ɗo ha nde waɗi ɗo konuji gaɗi maɓɓitol banu ɓouraysa man waɗi haybara jawle ɗuɗɗe garti madina kamɓe kam koɓe numanno kam annabijo bo ba lamɓe duniya noon
to jawle ngari ni o sanja ngendam sanja mahi sanja limce sare mako waylo kambe kam nan dunumata amma ya dum hal annabi sallallahu alaihi wasallam o waranai dum to den ande dum wadoyi be bi annabi sallallahu alaihi wasallam bibbe kisra bibbe kaisara yeddube allah heferbe bi don canjita ngada dum minon bo annabi yo am hande kam na allah mo'i ay ayna min ngaina be ngidi kambe bo be ngada dedei yelwataji bibbe yaman ngatta do dum be misi to sawu jonde man de ko be jamri annabi jo man do largo bana jutta kam fi waylake annabi jo wodi yake non be ndari to kadi be jamri annabi jo sallallahu alaihi wasallam banni nde babiraama iman bolwani be be mila min meta jamgo annabi jo hunde de wala allah cenna jippini ayaka be biya ayatul khiyar annabi jo subna be jutta kam wala dole o subna be do beta wato subnugo debbo to o yiɗi o joddo be ma to yiɗi bo dilla to subi jonde tegal ɗo lutti to subi dillol cergal waɗi annabi jo subna ɓe goto goto fa bada be aisha nde ayaka jippi ya ayyuhannabiyu qul li azwajika na allah mo wirewɓe ma in kuntuma turidnallah wa rasula to on giɗi allah be nelaɗo muɗum ma nden kam bismillah wodi e to on giɗi hayata dunia wa zinataha fataalaina umatiyakunna usarrikunna saran jamilan to on giɗi dunia be jaage muɗum bo ngare mi weltina on mi ortina on mana mi seera on cergal bongal o fuɗɗiri aisha radiallahu taala anha aisha man ɓuran ɗakkago annabijo bo sallallahu alih wa sallama kañum tan o howi nder rewɓe mako fo he kañum man on ɓurata ni wondugo ɓe annabi ɗakkago annabijo sa sallam nde o wari o wi aisha inni adkuru laki amran ma uhibbu an taajili fihi hatta tastamiri abawai o wimo an ka ɓinguel mi yiɗi mi wi'e fi to mi wima fi man o ta jawa an mbi'a rayu ma sei ƴamoya baba ma ɓe dada ma ƴamoyaɓe carwotiron ɓe koƴane qarar koɓe tawi gam aisha man ɗum ɓinguel pamarel na ɗum goɗɗo mawɗo en nanɓe deidei no annabijo man cerinomo caka fijirde mako noon o woni o marta hakkilo ɓendugo be hoore mako ha o anda maslaha mako ɓe torra mako kanko aisha kam to annabijo yettini ko allah wi ɗum waɗa man aisha man o subna ɗum to yiɗi jonde be mako dow ngendam annabako ɗo nden kam jooɗo debbo mako to yiɗa bo o ortina ɗum o yofa ɗum joftol bongol o weltina ɗum bo amma kañum kam o wi ɗum wi oya bo saaro en muɗum sarwito gam na ɓinguel kadi wawata heftango hoore muɗum dede ko latti maslaha muɗum ni annabijo mi yiɗi mi wiyen fi to mi wima bo carwoweɗa saaro en ma aisha wimo ɗum ɗume wama huwa ya rasulallah nde o ƴami annabijo ɗum ɗume ɗo annabijo janggani mo ayaka nda ko allah wi mi wiya on jonde joɗɗinɗon yam ni joddiɗen ƴamɗon yam duniya ɗo to duniya man giɗɗon giɗɗa an aisha mi acce aisha wimo a fika astamiru abawayya haala ma kanje hanmi saro babam ɓe dada am na bal akhtaru llaha wa rasulahu wa ddar al akhira min ka wala sawari mi suɓi allah mi suɓi annabijo mum mi suɓi saare al ahira wala ko jani mi sarwito saaro enam no allah wi to duniya ginmi mi suɓa to allah ɓe nelaɗo ɓe saare al ahira mi suɓa min kam mi suɓi allah mi yiɗi allah e nelaɗo muɗum e saare al ahira man amma aisha wimo asaluka allah tadkura limraatin min nisaika mahtartu min bo ko torotomami kam an bo ta mbi'a debbo ma goto ni ko cuɓmi kam kadi na o yiɗa debbo kam na ko yiɗi gorko mo yiɗi o wangina yiɗa o wangina o yiɗa gorko on ɗo fooɗamo noon alhaali bo o yiɗi nani o yiɗi kanko kam yo tata ni jaha mbiya rewɓe ma a dokkuɗo yam khiyar amma mi suɓima kam ta wi ɗum annabijo mo suura hundena to ɗum sharia kam na wona surgo sitna ɗum sharia sirri goɗɗo kam sirrita ɗum amma sharia kam na sharia noon to ni annabijo filti rewɓe man fuu kadi ɓe pat ɓe cuɓi deidei ko aisha man suɓi ɗo cuɓi allah ceniɗo nelaɗo muɗum e saare alahira man to nde ɓe cuɓi ɗum kadi na ɓe lattake ɓe keɓi fandare nanema annabijo sallallah alih wa sallam gam ta latto ɓillani ɓe kamɓe kam ɓe andani ɓe yoftanaɓe fi to duniya man ɗum ɓe giɗima ɓe jaha ha gal maaru man toon ha gal joguiɓe duniya majum to kadi ha goɗɗo joga wurtago saare annabijo ndeɗo sallallah alih wa sallam o yaha ha ko witinaɗo lesdi allah ɗo kam na wala ha o yata ɓuri nde kayre man nden wiyete saare arande haɗo duniya wala ɓura mare kanjum kadi jawmirawo cenɗo wi ya ayyuhannabiyu yana nabijo qulli azwajika witeritiraɓe ma ɓenni wato ɓe matuɗa torra her muɗum
torra matuda her mabbe do yam goma besdanabe her nafaka nafaga nyami yar koltal dum fu dum wada dow en kuntuna turidna al hayata ad dunya wa zinataha to ngidi dunya be ngenda mum be jage mudum kanjum man ngidon den kam fata alaina ngare ummati kunna me weltina on nokka on mut'a to goddo seran wadan mut'aman be deyni wesna debbo majum bernde welna dum bernde wa usarrih kunna sarahan jamilan mi yafta on bo joftel bongol manam sera on kergal ngal wala torra wa in kuntuna turidna allaha wa rasula to on gidi allah be nelaado mudum wa dar al akhirah ibe sare al akhirah fa inna allaha a'adda lil muhsinati min kunna ajran aziman den bo jomelaado siriyani wono be der modon bar jari mawndi ha al akhirah manam bar jari man al janna ni ko cuddum fu kanjum man huwata ya nisa an nabi ya unun robe an nabi jo sallallahu alaihi wa sallama robe an nabi jo man jawmirawo don jewnobe bana ya ayyuhan nabi man ya nisa an nabi hollan teddugal mabbe ya nisa an nabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyina on gaddo der modon do waddi niddugal bangugal jeddal niddugal bangugal o wadi yudha'af laha al'adhabu dhifain alla sawan do ma ko yanga da cewi didi ngako debbo an nabi sallallahu alaihi wasallam to fahisha man bayina man do niddugal mangal dum galewal no fete hado billan go an nabi jo sallallahu alaihi wasallam an nushuz wa su'ul khuluq hafta go do an nabi jo man wala kan dum hado ba o hafto o mara demgal o mara wi go gorko o ma dum do kanjum woni ayibe kanjum ma Allah cin do wi to on gadi dum an nabi sallallahu alaihi wasallama hafta do gorko maju wada gikku kallungu debbo bo kanjum mari kanjum dum balmul sarrul mudum gol mari yo to on gadi gol ha annabi jo nda ko Allah wadata on yudha'af lahal adhabu dhifain alla sawa yangada do mudum cewi didi ngam on rewbe annabi jo sallallahu alaihi wasallam wa kana dhalika ala allahi yasira wadgo on yangada cewi kaman do koydum do jawmirawo subhanahu wa ta'ala na dum hunde latti salle wa man yabnu min kunna lillahi wa rasulihi on dautani do Allah dautani nilaado mudum wa tamar salian o huwi kugal bongal kanko bo noti ha ajra ha marratain min dokka mo bar jari mako man marra didi ni kam kambe man kam to be ndeyi Allah ma chowol to be ngeddi bo chowol wa atadna laha rizqan karima e min kiriyano mo bo riskum bongo ha aljanna dum weti sare alahira fergo be annabi jo rewbe be do man be annabi jo be do kambe woni rewbe mako ha der aljanna man bo to den risku bongu majum dum der aljanna ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa on rewbe annabi sallallahu alaihi wasallama on gona bana goto her rewbe initta gay tunna amma be shardi kadi nangam on teri be annabi jo non dum kana he ay debbo annabi nuhu majjuno debbo annabi dul kayum bo majjuman non wabil dukhul annara ma adakhilin to Allah cin do wi lastunnaka ahadin minan nisa in ittagaytunna wa on gona bana goto her rewbe amma to on kuli Allah to on kuli Allah wala debbo hiyon fala takhdana bil qawli jawmira wa azza wa jalla o wi tata jankine kongol ta delmine kongol her gorko gorko jenanno on woldan be mudum ta ngade khudu ka kongudi mudum fayadma alladhi fi qalbihi marad on mo nyaw woni her bernde mudum o tammo her modon goddo fayadma man kana fi qalbihi fujurun wa riba wa hubbu li muhaddin nisa don ha bi adama en worbe goddo yidi weltinarago be gewdal be rew e man to debbo don walina mo gewte gefti de ni dum ni sey o jutna jonde be mudum to tanga de non majum be worbe wa qulna qawlan ma'rufan bi e bo kongol bongol denti gongol sey ko wala hamu ta sakkina kalimawul kollangol wodi goddum woni hel mudum bol won wolde lattinde labneri non ibnu kasir rahimahullah o wi dum haddo be her gewtel be jenande ta be gewta be wolde marnde her mudum khudu be gewta wolde bahaje non wani don na o wala don amma to o lestini dande ha o wala don man nini fitna fuddi to wada dedei ni o wolde man funde wurto fodde haje non wala wad go fannu ha wolde man dede ko lettoto fodan bi adamajo ha mar go riba her mudum wa qarna fi buyuti kunna nde e bo he cuudi modon lizne cuudi mon ta ngurte sey haaje ngurtinowa dum boni Allah cin do wibe wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula
tata ngare tabarrujul jahiliya al-ula tabarruju man o kanyum wete wato wangingo jage mudum ko Allah umru no wirne tambirinte do lawol dum man bo tangade dum wa gimna salata boce jule wa atina zakata dokke zakka dum fu ko Allah cendo umribe debbo boto wodi jawdi mudum wadan zakka ha mari wa atina Allah wa rasula do wane Allah cenido do wane bodila dum mudum ni inna ma yuridu Allah liyujiba ankum rijsa ahli al-bayt jawmira ko murata be ko umrata on do o itta hermon riks riksu bo kanyu wete chobe daynu go sare annabijo man her kala ko latti les dam fu onon yimbe sare annabijo o yudhhirakum tadhhiran jawmira sana on bo chenki wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma chiftore ko jangete her chudi mon rewbe dudbe annabijo tey man do ngam wahayu man heba ronotobe dum goddum daran dum rewbe majum kambe bawata ren goddum yottabe ngoyta bo ha chudi mabbe man do be ciftara ko jangete ha chudi mabbe ayaji Allah be hikmarati sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam inna Allah kan latifan khabira jomirawo cendo latake o sedai latifan o endo jaya e mako o andi dede ko woni maslaha jayabe khabiran o kumpitido bo kala hunde fu sadal hado kati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمات والحافظين فروجهم والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله شنيد به إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات جوم راو سبحانه وتعالى لمت سفاجي wiya ma hasabu jippago aya man do ummu salama radiyallahu ta'ala anha dum kore annabi sallallahu alayhi wa sallam o wiya rasulullah midon nana dun
inne habaru worɓe nder Qur'an. Amma rewɓe kañum minanata inɗe muɗum, minanata innego muɗum nder Qur'an. O welini rewɓe man kañum bo inne ha kuuɗe ha mangtoje Allah ceniɗo. Nden jawmirawo azza wa jalla jippini aya man dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah ceniɗo wi innal muslimina wal muslimat, andu julɓe worɓe be julɓe rewɓe. Allah jowɗoniɗi ɓe ɗiɗo fuu, ɓe woni muslimun almutamassikuna bi awamiri lislam almutakhalliquna bi akhlaqihi rijalan wa nisaan. Julɓe ɓe Allah wolwani man ɓe, kamɓe woni jogitiɓe umroje islam. Umroje islam, islam ɗum kuugal, ɗum diina. Ka woodi ko huwete nder maaka, ka woodi bo ko accete. Ɓi adama moy woni julɗo umritiɗo be umroje islam, oɗo woni julɗo, o debbo o gorko fuu. Nden almutakhalliquna bi akhlaqi, gikkinoriɓe be gikkuji ɗi islam. Gikkuji islama ɗi goɗɗo yofan ko yiɗi, hoccaɗi kanji man ɗin. Ɗo wiyete ɓi adama julɗo debbo be gorko fuu. Walmuminina walmuminat, Allah cenɗo wi mumini en worɓe ɓe rewɓe. Mumini en worɓe wiyete muminin, muminat bo mumini en rewɓe. Kamɓe man wiyete almusaddiqina billah, gonɗinɓe woodende Allah. Ayaji Allah ceniɗo ɓe gonɗiniɗen man bo mobgal ko wirni aljanna, yiite hawrire be ko woni nder muɗum. Kala ɗum man fuu seko wala nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓeɗo woni mumini en worɓe ɓe rewɓe. Walqanitina walqanitat, qanitin ɗowaniɓe Allah ceniɗo worɓe, qanitat ɗum ɗowaniɓe Allah ceniɗo rewɓe. Mana rewanɓe Allah ceniɗo ɗowtaniɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Ɓen man Allah ceniɗo wolwani almudawimina ala ta'a, wato duumiɓe lismi dow ɗowanago Allah ceniɗo. Wassadiqina wassadiqat, gonɗuɓe worɓe ɓe gonɗuɓe rewɓe. Gonɗuɓe ha kongol mum iman, gonɗuɓe ha anniyaji mum, gonɗuɓe ha konguɗi mum, gonɗuɓe ha kuuɗe muɗum. Kamɓe wiyeteɓe jawmirawo azza wa jalla ƴewni herɗo. Wassabirina wassabirat, marɓe muñal worɓe e noon muñanɓe bo rewɓe. Jihaji man ɗiɗi fu jawmirawo azza wa jalla o ƴewni ɓen majum. Sabirin worɓe marɓe sifa muñal, sabirat rewɓe marɓe sifa muñal. Mana muñal man ngal ɗo jeɗiraɓe ala ta'at wa ani shahawat, muñal man muygo dow ɗo wanago Allah ɗum muñal.
sai goddo yidi siwtaago julgo wadan basuma yedo dum munyal watta goddo acca nyam be yarmu den rewgo Allah man fu don mahido munyal ngam dum huuko ayida be acci ko ngidda kanjo woni dina acci go ko yidi man do na sai munyal hunde de ayidi de acca wala bo denowma sai Allah on bi adama dum munyal huugo ko wanyi man bo dum munyal to dum man bo Allah cendo wolwani be wani shahawat fil makrahi wal manshar والخاشين والخاشئات جوم راوي هولن بجوم راو ورب بيروب ينكنني بألا هولن بجوم راو چنيدو ينكنني بألا ببرد مودم بترد مو ينكنا ربرد ما هولا ألا جواتا ودغوهون دي ألا هدي نغم ألا ويرنتاكو ألا چنيدو ولا سايو ياي بيادما ينكنا ربترد بو دارو ركع سجدا جوتو دم علامة اون ينكنغو dum waddo dum holla jawmirawo kanko woni mawdo an bo ajeyaado mako Allah cendo wolwani be man bo wal mutasaddiqin non sadkobe hokkan be sadaka rewbe man be worbe kadi bo jawmirawo wolwani hokkan be jawle mudum do talaka en dum zakkama dum sadaka sadaka do ra hanon bawoto goddo wurtini farilla man bo dum sadaka wasaimina wasaimat Allah cendo wolwani sumotobe worbe be sumotobe rewbe sumotobe ngam Allah dum leru ramadan dum tana ramadan man hadir nyalade ngam sawmu man dum zakatul badan yuzakkihi wa yutahhiru bana jawdi ngurtintedi dum zakahir jawdi bi adama dum senuye jawdi mako enon sumaye bo dum senuye ha bandu bi adamajo wal hafidina furujahum allahu subhanahu wa ta'ala wurtirin bi farjiji mudum terde sarure latinde ha bi adama to goddo aynaynde wete farji bi adama lismudu farji mako man bo o yidi renego Allah wolwani worbe renen be farji mudum wal hasidat e rewbe bo renen be farji ji mudum be kutinirta ha nokkumu Allah cendo dagnayi anil maharimi wal atham be denan farji ji mabbe man herko Allah harmini e herwata dhunuba fu be denan farji mabbe amma la yahillu min az-zina herko daganta ko be her zina wa kashful awrat nusuru gal awraji mudum basurita churugal oro suri amma be osuraki gorko ma wodi ha umra churugal mum hada debbo bo wodi ha umra churugal hada de ren go farji bi adama do sura go churugal gal sharia wi o debbo o gorko fu wadhakirina allaha katiran wadhakirat non bo jeridade innan be Allah cenido worbe be innan be Allah cendo rewbe mana wadan be zikri her worbe wadan be bo zikri ha rewbe mana lizmi be joti be do rewgo Allah cendo man be wadgo dikri be demde mum be berde mudum hakala wakkati je kala nokku fu be do jomirawo cenido wi a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adiman jomirawo siriya nake be yafuye Allah cendo siriya nake be ha alahira yafuye e non bo o siriya nake mbarjari mawndi Allah omdi mbarjari man noyndi dume mbarjari man dum aljanna sifitori e be sifaji dido mawdi teddudi deridabe kambe man ben be Allah hokkata mawdum barjari wiete aljanna o hefana be dunubaji mabbe ngam sabbu ko be kuwi ha do ngendam duniya to do deridabe bi adama o waznu mako do kude bala manga wala kiloha Allah bandu marnu ngarol wala kiloha Allah kala no bi adama o latifu na kanjuri teddungal mako Allah shanido nda o kam asngol wane on Allah anda on ha mudum kayum kam inna akramakum inda Allahi atqakum burdo on ha Allah burdo on teddugo burdo on yidego burdo on wallego ha Allah dum mardo sifawol gotel wete hulgo Allah cenido to den ko bibbe adama en kanyum etirta do na dum etirde Allah cenido enen kam bibbe adama en do burdi ha men lenyol wane on goddo wabe teddudo goddo mardo hunde teddudo kala sifaji di andiren ha lesdido pat kanji kam na kanji ko wata ha Allah cenido bal hadhihi sifat bi jomirawo limti hado di kanji goddo habata faggo kanji gorko habata mara debbo habata mara ngam dum kanji man din wete dima bi adama halle cendo jomirawo azza wa jalla derila bi sifaji aran o limti muslimin sifa bi adama o latto o juldo debbo be gorko man fudo sifa wal anul muslimin muslimat ko wete islam ikhwani alkiram hande shaytan don esta bi adama yo junta do o lima hore mako der julbe amma o wala kugal julbe al hali ha Allah cendo bo
ko woni juldam ko dum yoftugo ko yidi hota ko Allah cendo yidi limce ngatta goddo o juldo wurdugo be yimbe watta mo juldo la budda o latto o juldo o andi bo juldam man ko wi o andi abdadul islam pirtoji islam o andi bo ko tabirinta goddo ha der dina to sifa alana man do derirabe bi adama wi kalimatu shahada o latto o juldo to o latto o jogi tide umroji islam goddo jofto umroji islam dum nakasa islam mako man gikki na bo be gikkuji di islam man wi den mu'minuna mu'minat sifa wal didabol dum marbe gondingo Allah cenido ayaji Allah e mobdal ko wirni shakku no foti patta torjo ha bernde bi adama hermajum sifa wal tatabol al qunut wato dowtanago Allah cenido rewa jawmirawo be doware Allah subhanahu wa ta'ala to goddo foodo do fote bimo Allah wini bandu mako par yosa o wartana ko Allah wi man timmi to Allah wi timmi wala no bi adama o yare yeso do woni doware Allah wi timmi Allah wi accuma o acci man non Allah wi wadbo o wadi ni sifa Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala an dayago do deftere Allah Umar radiyallahu an kalangal o huwata fu to wi amamo Allah wi banto hunde wadama fren ha mudum dum wiyete o darake do bo derirabe sifa wal tatabul nayabul margo gongaku gongaku man her imanu mum to wi be demgal minuddini kude mako bo kollaw nuddini gongaku man ha anniya bi adama sawa anniya ngotta fere o wangina goddum fere do bo nander gongaku ha kongudi bo to o wima hala non kawa inun na dum goddo bi o hala den to be hebi liwe taw nanon kawai hande sifa juldam ko Allah wi man do margo gongaku ha anniyaji mum ha imanu mum ha kongudi mum den bi adama juldo to o wima hala kam taw non kawa inun na dum goddo tewan do o wi'a hunde nanon bo de wai sifa wol tokkingol sifa munyal munyal dum sifa bi adama je juldo debbo be gorko hani o sifitoro ngam Allah manti sifaji man do to di goni ha bi adama sifa man munyal man bo derirabe munyan go umroji Allah muy go ko Allah cendo hadi accadu nana mako Allah umri dum hidi munyal kabba nafsu ma do ko go wani kuwa ko Allah yidi man to Allah hadi hunde bo non e do munyal man gal munyan go gende goddo wodi be yendi wodi be wondi han ko woni fu munyan go gendal man bo der munyal man woni Allah manti rewbe be worbe latti be godi sifa munyal Allah yed el munyal ya rabbal alamin wal khashiina wal khashiat sifatul khushu yankinanago Allah cenido be bernde mum be terde mum mara inkisar mana ndara horema an o wala no kida yesu Allah cenido anta dhalil anta alfaqir anta almuhtaj ila Allah an woni buktado ha Allah cenido an mari haaji ha Allah cenido Allahu rabbuka huwal ghani Allah weti jeyntido gonda be majum ha gonda fu tamshi wa anta muhtaj abukado ha Allah cenido den tawadu man wanga ha terde bi adama bo jula julde goddo jankinido wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat sifa wat go sadaka dum sifa ka jawmirawo yerdi manti ha der deftere mudum man hokkobe sadaka worbe ma be rewbe man fu jawmirawo wol wani be sadaka man horejum man kam na wat go zakka ha jawdi mum jawdi ndi Allah wadi zakka der mum o marni di goddo harfini dum lebbi sappo yidi filti wurti zakka to dum demetir lebo yake o jamni o itta zakka majum Allah manti dum e non sadakaaji luttudi bo der irade sadaka dum dum dammugal mangal masin dum dammugal mangal bi adama to wadan sadaka dammugal mangal ha feytinan gum ha Allah cenido Allah en do to bo en do to wonto halis dibe mako sifa wol den Allah cen do waddi sifa latika as-siyam sifa sumoto be worbe be rewbe to dum lewru man dun gonden der irabe hani aynen sumayeje meden man de gonen e timmi jidde yella jawmirawo jabanani ya rabbal alamin wa kathiran gonden do banan barjari sorto non non der irabe masiboji ko goddo wadi ha marugo non mawnirta wonma ha Allah cenido to sumaye gonden do derirabe ndego goddo wi'a na nangi kam o sumi wani accu ko ngatta o wi'a jemma bo mi sumina jemma bo mi sumina to na dum khairu bi adama hani rento derirabe derirabe do cinka jur goddo don sumu man amma ba dum latto di khairu ni o yebo jemma wada ko watta geddeji wada ayibeji jalda be rewbe o tawtira be mudum wada mo jitta kam wakkati sumaye man timmi jemma bo wada ko yidi hidde ko weta fayin to hande nay bi adama juldo yebo ayaji man don gara derirabe bawo siyam manni Allah waddi hifzu alfarj rengo farji mum wal hafidina furujan wal hafidat denen farji ji mudu worbe be rewbe sarru ko du watta bi adama derirabe sarru man famdayi ha alahira to den sifaji man di maren di derirabe chumo den banno Allah cin do wiyen rewbe chumo worbe chumo banno Allah wi e denen farji bo denen alfarj bi adama sumo derirabe
wal iyad billah jemma o wada bonondaji o wada fitinaji ah o do wondi be goddo kam do tabiti baade nyaliuma kam be cuumbe ngidata jemma goddo wara ha mako be gonda on woni dum debbo mako no wada mo nyamdu o nyamando fina baade nyaliuma Allah hadi jemma bo don ban o woni dum masiha habi adama jullo handay derirabe ba Allah wi denen farji men do dum tayre wonde ha bi adama amma to bi adama yebake o renayde ko de watta bi adama hallan yawmal qiyama Allah cen do wallu ren go tayre man de ya rabbal alamin non ti sa zikri bo innugo jawmirawo dum ha worbe be reefu jawmirawo inni dum inni ra jawmirawo ha kala wakkati e kala nokku fu hanjo dina islam en gannama zikri ji do derirabe al adhkarul mutlaqa wal muqayyada zikri ji tongadi be bellitadi zikri tongani dum diye wala haraka el bi adama juldo ngel Allah hollaymo no o watta kala haraka el nungil foti fu o dimboto o jodo o daro o nastan o wurtoto baawo sudu o yata ha o wurto ha o daano to o fini o nastan lumo o wa'oto mota mako wala nokkuyel ni ngel do ngel Allah cendo wadayi sharia mudum annabijo wangini no ngatten zikri ha pellel maju to do e bi adama ekkito dum ha o wona zakira la kaseeran wa zakirat do kam se o ekkito al adhkarul masnuna zikri ji tunidinaadi kanji man gari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam كل عمر ذي بال لا يبدا فيه بذكر الله فهو ابتر كلا هوندي غدو نوفوتو خيرو حامو اما او وداي انوري الله هوندي من بركه ماري غوديتا دو دي تااندي ها بركه تو دين ذكري جي دي كام بي ادمه او جانغادي او جاما غام تو او وادي نوندو او دينا دو ان دون غورا به عالم غوندو تي عالم الجن جناجي غوندي به ميدن دو ليمغال ماجي بران ان دون غوندي دي شاروجي بو كو سرات دون دير ماجي مومني جي دون دير ماجي goddo wala balmon haptago be maji sey zikrullahi subhanahu wa ta'ala innore allande khayre woni horenta bi adama faddato hakkude mako be shayatin goddo jangan ayare ha nyalle sey anne matamo wala zikri ko annabi jowi ha wala sey anne matamo to innore mande enen ngaden ekkitnen bibbeji meden bo do wetti al azkar al muqayyada bil ahwal wal awqat wal amkina zikri ji man di tongiradi be pelle be wakkatiji e be halji to ni wadi ngada ni haraka el juldo wala minti saloto to riggango wadi be ko wiyata lewru dari be ko wiyata bendaloje ngadi o nyami arane man be ko wiyata ayyan o yi goddo masibo wadi her mudum be ko wiyata al muhimni goddo ekkito dikriji man ngam o wonan der zakirin la kaseeran wa zakirat e al adhkarul mutlaqa do bo annabi jo welliti bi adama o wadan do bo jur Allah cin do don wiya wato innin jawmirawo dudum man to do besdi o yabo kula mo barjari banni jawmirawo bawo limtugo sifaji man di dedirabe be do man o wi Allah be siriyani be yafuye Allah hokku en yafuye man o siriyani bo barjari mawndi hander aljanna ko ayaji man kumpiti en dina men do dum kugal wete dina man midon ay en der yimbe man gonni watta goddo non sito o don der lattago kude man den e bi adama faddirirabe o hiloro kilo mako be ko hani hilorego no dawrawol mako foti no sare mako foti no ngarol mako wayi na dum diima ha Allah dum kadu wala waznu amma to fondi hore mako o hilorato hore mako bil a'mal wa nafi hore mako yawmal qiyama ngam o tawan o wodi kude annabi sallallahu alaihi wasallam goddo munafiki jo wurti der madina wala no o wa'i alquran sifibe wa idha ra'aytahum tujibuka aksamuhum وإن يقولوا تسمع لقولهم ويمب ووتب ما فيب ووتب بلي مرب بورنچه ودو قورني من بانو ميدن دو وانجي النبي يقدر دي بجول دو قد دو مكم بي انتا او دو ويودو يا رسول الله تد دو بجول بي تو موي هاني وطيني تو سيتك بشيتي نمو جبا نمو كو رأب بماجم النبي جو جيدي صلى الله عليه وسلم قد دو يالو يكا يمبو مسكين من المساكين ولا كورني جلن wala no yakimu wai na dum nyamdo hari o mo mata bulu fi hada edum bi anta obo o kam nan nabi jom lafo ndir julbe a to o muy ma hanay go tena mo mo tan mi nyamner go bingel man o setti ma wala no go jabrana mo wala man to wadi go dum ha be nisba hakkilo fo wala en biata dum wandi ma en biata to den annabi jo wi mo wallahi la hada khairum min mil'il ard min hada o mo na ayi o do na wallahi goto ma ko ha Allah uran irin koya goto kewi duniya do lesdi pat irin mako heewi dangel do gel ngida goto o do uran be daraja Allah cenido goddo hani hiloro hore mudum bedu dum hiloro ke hore mako bedo o tawan yawmal qiyam Allah wadnan mo kilo latto o teddido amma to o laari no o foti amma nagal dina o teddiri o datedungal umari
Allah shenido wi وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ساهنتاكو مؤمني جو دبو بي غوركو ساهتاكو هانداناي مؤمني جو دبو بي غوركو إساهنتاكو مؤمني جو دبو بي غوركو بو إذا قضى الله ورسوله أمرا فألا بنلادو مؤمن هيتك في ألا بنلادو نا أو هيتو أو بو هيتو لا كتاكم كألا النبي جو بجوكينو to annabi jowi hunde bo Allah wi kanyum wi ngam nasti qur'an wi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha idha qada Allah wa rasuluhu amran to Allah inilado mudum hitake fi to sahanta ko mu'minijo ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim noko be chuwata latir fi mabbe Allah hito hunde annabi jo mudum yottinede den goddo bo ya min kadu fotanayam min kam ni ngaranni Allah shendo wi dum sahanta ko mu'minijo debbo be gorko fu juldo kakkudo o juldo to Allah on be ndimo Allah wi timmi non man non fi timmi amma non Allah wi o min kam nanon ginni ko cuban mi kam ni o wota gidaade mako huwa Allah cendo wi dum sahanta kum rayu mako ikhtiyar mako wala non hande bibbe adama en bi hakku jotirabe to Allah wi man noy ni bo to be ndima Allah wi kam timmi hakkilo ma hetti non hakkilo ma rammi di hettay bo non Allah wi hakongol jawmirawo kam timmi non gol way e non to annabi jo wi sallallahu alayhi wa sallam ko juldo mari kam alayhi bil inqiyadi wat taslim o dowto o yoftano Allah cenido bo tan woni kanju e he kala fiji bo pat na ha nokkure wore to Allah yitake hunde bi adama wala luggonde o wala subgo bo o wala rayu o wala kongol do kam sutu na jawmirawo wi dum amma to Allah on wi annabi jo mako yotti nda ko Allah cenido wi goddo juldo kam taslim umari yoftago utano Allah cendo her ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi wiyama sababun nuzul de didabe aya man ka zaid ibn haritha annabi sallallahu alayhi wa sallama muyaninumo zainab bint jahsh de annabi jo muyanimo hati anamo de didabe on man wi ana kayum sali debbo man wi kay o ida o tera be zaidu e derdi ko abdullahi bo kanyum pun satu gono ne du warata e nani no hala zaidu kam na dum maccugen hadija sonno mo de be ndahi mo diga zaman jahiliya wari sahimo annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo wadi mo tabanni wadi mo dum biu bibisnado to zainab bo dum ura shinkejo ballenyol annabi jo ma sallallahu alaihi wasallam to noyne o terata de zaidu maccugel gel do dum man wadanaki zainab man derdum abdullahi bo uri satu go do hala man noy ni man do wadata be ngida to kadi aya ka jippi wi to Allah hitake annabi jo hitake sahanta ko mini jo umara subbo he rayu mako ko yidi kanko wala nun Allah tawi hunde non de watta non boto annabi jo modu wi to de aya man jippi abdullahi wariha annabi sallallahu alaihi wasallam o mo umram ko ngida fu ya rasulullah o fami fakat telore man nangimo annabi jo wimo kena derda zainabu do zaidu kanjum man dum biwami wakati man o do wani annabi jo sallallahu alaihi wasallam o yahi o teni zaidu majum derdi ko man zainab do der irabe dum hunde maunde Allah cendo yidi bingo mahol mahingol sembidi sana banningol yibata dum mahol ngole wodi ko wowano halaka jangunuden bawato tabanni bibbitinago biddo wada bi goddo non warta biyum senna dum ummatore wala bo winda dum tabitinado to dum wadi no hakkunde annabijo sallallahu alaihi wasallam be zaid ibn haritha Allah yidi wonna hunde man sappinande wonnake nonde warata bo seynde fukirado annabijo on sallallahu alaihi wasallam sonado annabijo man de fukiri fu goddo wawata seggo al adaman katedu kamasin Allah cendo yidi annabijo tiade zaidu tiade bo to zaidu annabijo tiani zaidu man debbo be joddo be debbo man gede timmoya zaidu seramo annabijo tiamo ha sappina hala bibbitinago man do wala zaidu man na dum bi annabijo e luttu e man bo kanyum bo ko moy andamo o wadno tabanni be mudum pat na dum bi ko to hunde man de to aya man jippi umri mumini en gade dum teddan masindo mabbe teddan na dum hunde hoynde amma jawmirawo azza wa jalla o yidi annabijo mako man fudda dum be hore mum sallallahu alaihi wasallam amma en tawan ha ayaji man do annabijo fukka teddake dum masin
Zaidu bi Muhammadu. Zaidu bi Muhammadu ni hande Muhammadu debbo mo Zaidu man tei kunde wande teddinde masin. Amma kanko annabi sallallahu alaihi wasallama kanko ni charo kanko ni imam jo himbe sai o wada dum non gam do tanago jomirawo subhanahu wa ta'ala. Allah shen do wi wa man ya'si Allah wa rasula faqad dalla dalalan mubina. Ko moy luti Allah o yeddi Allah benilado mum haqiqa o eri erde bo dayno tirnde be gonga o eri o majji o fofi lawol fandare. Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allah alayhi siftari ya Muhammadu nde biyata on mo Allah mo'ido mum wa an amta alayhi an bo mo'ida do mum ko Allah mo'ido Zaidu Islam Allah hokki mo dina ngam kala mo'e kam fu hokke go Islam do woni mo'ere horere wa an amta alayhi an bo mo'ida do mako annabi jo dum mo'ere nde wadani mo rimdin go mana o maccido no annabi jo rimdini mo wa e bo dum biyum to annabi jo won mo'ere wadani mo e Allah bo suimo hokki mo latake o juldo siftori ya Muhammadu nde biyata on mo Allah mo'ido mudum hokki dum silama an bo moƴƴuda do mudum dokkuda mo ndimu gurtinda mo ha der jiyangu kanko ni Zaid ibn Haritha o daado jahiliya no Hadija sodimo radiyallahu ta'ala anha Hadija on sahimo annabi sallallahu alaihi wasallam o marado mudum den o rimdini dum o waddum tabanni o teani mo bo bi goggo mako Zainab bint Jahsh radiyallahu ta'ala anha annabi jo wimo amsik alayka zawjaka wattaqillah joga debbo mada hul Allah ni annabi jo wiyata mo amsik zawjatak jogita debbo maada Zainabu wona der tegal ma tasermo kul Allah her fimako kul Allah muinon jogamo watu nana mana en nan be diga be tera Zainab dum lenyol teddugol digogo annabi sallallahu alaihi wasallam ure shinkejo teddido masin Zaid ibn Haritha bo maccuro mo andanaka on majum annabi jo mari dum rimdini dum be mawni didi bo nokkure wore Zaid sare annabi jo mawni o dum digogo mako to warteru ha dum joddo man do dum mushkila masin amma de Allah yidi wadgo hunde man sey de wada non ha mu yo Allah hibado de wadi amma beldu wadai dum dum mari sey de naral dum maran irin jawotiral sedda sedda habi be adama kam non dum wata nane ma dum do wanago Allah no wadi be teeri o yida derdi ko en gida fu Zaidu go wara sinka na annabijo sallallahu alaihi wasallam annabijo am hala debbo am o kam buri sey buri am sembe ko Allah yidi kam na ko Allah nufi kam muyi kam Zaidu man seremo annabijo tiamo dum wiete muradullahi non Allah yidi wada annabi jibo dum do teddi to annabi jibo to Zaidu man serimo mubasharatan Allah umru mo ta Zainab ma sewta dum o wi mo kay yamu yi non joga debbo ma habbe be munyal non yamu yi joga debbo maada kul Allah ma ko tan an kam nane ma to debbo do wada ayibe ndaragal bo dum ma ko luttana mo jogoro damo a cawtudu kalludum e to kalludi man torok o wattaran wangi bo ta munya wodi marjaare muygo to yamu yi kul Allah yasi ma ko Allah cendo wi wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdi chuda ha nafsuma hunde de Allah tammi wangingo annabi jo suuda tammi teego mo man dum yidama dum wada amma non Allah umri ko Allah tammi wangingo ni chudata Allah umrete tiamo dum dum hunde tammi de wadgo amma ba do suudi de wirni de wi a Zaidu man tumi ya joga de bo mada wallahu haqqu an takhsha Allah on wa to burata henenago wa takhsha an-nasa rahula yimbe her mas'ala majum wallahu haqqu an takhsha Allah burata henenago no kulad yimbe kulata tambol wa tambi ani do kanjum man dum an kan woni herma amma Allah onni hani kula dum kanjum man kuwa ko wima ko yimbe kam biyan dum e do majum bo hunde on mawde nafsu der yabe mawde masin masin na dum hunde famarde munafikin don madina man nane ma bi adama mardo dina kam kanjum yidi wol wanego kallu to wodi ngel o wadi ni dum ummo dum hebbina wuro fu sakko munafiki je to don der wuro man yo annabojo guda ban mako ni be on tifa nedda ko mako habbe memra dum galtoy to be kebi Zaidu o do do ni seri annabi yo tei kam na ko wono e wadi be kebi ko be pale caka nyinge mabbe man annabi yo don miji dum masin Allah umri mo dum bo sedu wada herdo je dirabe munafiquna en be ustaji goddi israiliyat ngara lafa her annabi sallallahu alaihi wasallam ko hakkile non ma jabata wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdihi do ada suda ha nafsuma dum hande dede ko Allah tan wangingo be biya dum yidgo Zainabu on wonan no hama ko amma la kanko ti ani Zaidu majum Zainabu e bi adama ji don ciddu ha der yimbe irin man wadanna goddo ti ana bi yum ban wakkati ji men do ni kanko mu yari bi ko te sibi ko o lorto di debbo mudum sakko ha dum meema ne da ko annabi sallallahu alaihi wasallam to Allah on subhanahu jabake wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdihi man do na Allah bi wanginan dum ko wangini man dum terugo mako be Zainabu wangini
edu wadi bo be umrore Allah cenido Allah on teeni Zainab man do sai wara ha annabi sallallahu alaihi wasallam ngam shari'a mudum weddito shari'a mudum dogga yimbe anda biddo gayado mo tabanni man na dum biddo be gonga bal dum goddo mo yimbe biata mere nan amma na dum baba mako kanjum boy ma do kula yimbe ay dawat godum Allah on buri handugo kula dum her mas'ala majum kuwa dum non falamma qada zaid minha watran zawajnakaha to cergal kam nanane mani non mi seran muy nyande o ndo mi seri non sawari man na tammi timmu goto boye dudi kam mi seran goto mo ya muy de boya wada ko wadanno man na nyande on de ko weta mi seran mi seri non yo nono wadi mi seran annabi jo muy ni ha o tay o hunde man tayno hande kam mi seri ndam munyal wada munya kam ragar man kadan dum yidi sali dum sergo man non yo non wadi hakkunde Zainab man de Zaid man ngam fi Allah hibba bo wadi sahabo e rewbe wotbe sahabo e worbe man bo be wotbe non be muyibe be marbe gendal amma to Allah muyi kitam se wada do min non majum dum wadata falamma qada Zaid minha wataran de Zaid timmini haje mudum her mako jogake no debbo be gendi gendal timmibe ceri Allah cendo bawo man zawajnaka ha min tenu mamu Allah on wi min tenima mo kanko Zainab man o Allah wi tenu mamimo diga Allah tan diga sa mudum tenimo do dum nasti labdo tal holli kadi kunde de annabi jo sudno man na dum goddum fere dum Allah yidi tenugo mo Zainab man do dum kanjum man dum zawajnaka ay ja'alnaha zawjatan lak min gadi mo okorema ان الذي تولى تزويجها هو الله جل وعلا كيتي ديدو تينوغو النبي جوهر زينب من دو الله سبحانه وتعالى نا النبي جو مويمو نا زينب يديمو الله اون عمرو وكله ند فالاتو دو كانيوم عمري سي النبي جو تيا دي بودو ماجو تيا زينب ماجو ديغا جومراو سبحانه وتعالى توند ادما كو تيميني ولا كوتبا ايرين تيلي غاتا واني يامي واني واني هوكي واني ولو ماكو جودو دو وداي de eddama ko timmi ha Zaidu manni khalas annabi yo nastini Muhammadu ngam tegal man habbi gasa ma ton nanema Allah on wi ngal te atan timmi du hunde wadde diga jomira wa azza wa jalla bila ibnin wala abdin wala mahar wala shuhud wala dunaye wala habode wala sadaki wala shede nanema hunde wari diga Allah shinde subhanahu wa ta'ala wa kana dhalika khususiyati rasul ummati dum keruri wal annabi jomantan ha mas'ala ji tegodo do aranol man gotol wodi ko annabi jo mari ummatore wala wodi bo umroje jowide do annabi jo de jowati en dum dewal ngal don do annabi jo kam serewangal amma enen kam gal yowati en wodi goddum bo dagani dum annabi jo dum daganaki en didi man fodon khususiyatu fil awamir